iminaɗo gouverneur diwan o yehino toon o yerodiri nde bonande ko e golle kuliyankoagu kono takanimo rokkirde limore mayɓe walla barmuɓe e nde bonande e kabaruji ɗi keɓɗen nde bonande fuɗɗori ko e guykoto diwan Ouaddaï baŋŋe fuɗnaange leydi ndi wujjoɓe nangi worɓe ɗiɗo e motoji mumen gujju motoji ɗi caggal ɗum ɓe dogi jomen motoji ɗi nde jertindi ɗon e ɗon hoɓɓe e wuro ngo ɓe dogi gabbiɓe e jofnirde ndu dogdu haare waɗi wiɓe ɓe mbara hen caggal ɗum koreji ɓe waraɓe pedditi yoftade ɓe jani e yimɓe wuro ngo ɓe mbari hen yimɓe hewɓe e biyol seedeɓe e nder ɗum ardiɓe diwi hon Farchana Trawon e Mabroun mbiyama yo mbat uddere e dow yamirore gouverneur mo Ouaddaï nde uddere ko guila jamdi 18 kiki ha e jamdi 6 subaka gomu halfinago hakkeji Tchad naɓe holliti metere mum e nde bonande ngu gomu wi wonde ko lewru tan waɗi caggal wargoji leñam leñamago to manda kawo ɗo ko ɓuuri 4 neɗɗo wasi fittano mum ngu gomu to rima ardiɓe leydi ndi nde mbaɗata tefore yawde kone kadi yo ngu ɓampeje gam haɓade ngakkere kisal e nder leydi ndi